en nandani heddiɓe kono mbiyatmi tan ko Allah jarama on jarama puɗɗortoɓe noon koye Oumar Wade kanko ari ɗo arti ɗo Allah jonnimo kadi wi il faut ko ƴetta gueɗe ɗe o fawɗum e juuɗe mon waɗata ɗo tan woni koɗo o wiyamo wadde organisé waɗi comité d' organisation comité ne o ƴetti kadi hunde fof fawi ɗum e Aliou Sarr hankkandi Mansour wiya natti wonde tigre ka éléphant anani donc kono noon sa woni éléphant tan ɓeɗo fof ɓe gontat éléphant uji vraiment comité d' organisation o mbo yiyantaki hulantaki c'est vrai gonɗen koye époque moderne eɗen jetta la presse sénégalaise d' abord dusɓe min gari ɗo en par ce que ko Mauritanie waɗa c'est normal que la presse mauritanienne wiye mais presse sénégalaise fuɗɗorade tan somi ƴetti Boubacar Ba omon ɗo en il faut ko totte konngol kankone e Ablaye Sarr Abou Kane e wandiraɓe e malle badiraɓe men anen meɗo Rougui Sall en Molo Ba en kamɓe foof jaari Sall en vraiment eyyi d' accord Sall kamɓe ɓen noon fof vraiment koɓe tinniɓe goto mabɓe fof wi ko il faut que min jaaha min dusma Mauritanie min dusma Mauritanie par ce que eɓen gandi hankkandi aduna o tolnima kala ko neɗɗo ena waɗa hayso wona pour nde an yo ya holli ɗum aduna o beele woɗɓe ne mbawa ɗum naftorade Allah jarama ɓe jarama no fewi banda men jinmi ko wadde lancé un message neɗɗo so waɗi ko fewi ko ganda ko titode aɗa foti tinnade continue ɗum no hannirtini wona tan yo horo haaltani Baaba Maal yo saro o sakto ballon kala naalanke gonɗo ɗo ene mo gandat hoorema ene jogui valeur nan ene waɗi incarné nos valeurs par ce que eɗen jogui des valeurs naalankoɓe ene keewi ene ceerti won naalankoɓe ene jiilo buse wona naalankoɓe ene jogui message won naalankoɓe ene jiiɗi tan andede rewɓe e sukaɓe ndewoye jomumen eyyi kono so tawi ko naalanke badɗo incarné valeur mo ganduɗa o ko on valeur Ndiaye Sadou Amadou woni mawninde ko on Mbodji Abou Mariata woni mawninde tampani ɗum haɓanani ɗum ala fof ko nanani hen ala fof ko yani hen dañi hen des déceptions dañi hen des encouragements ittani mo continue so naalanko fotinda noon on balle jomumen yaara yeeso min tan Baaba Maal goto mi wawa wallude naalankoɓe foof min Baaba Maal mi wawa wallude naalankoɓe fof ɗum woni ko kalmi hanki ɗum noon son jii naalanke mbaɗo noon balle jomum mawnine jomum duuse jomum teddine jomum so tawi ummi ko Sénégal mande hay soko Guinée ummi teddine jomum balle jomum sadi foof ko leñol ngal wallata ɗo toɓo yiwri foof yo yuus jaam dañe mbeɗa yiiɗi sincèrement wiide goto e moɗon foof Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama guila engagement mo jiimi fuɗɗorade onon comité d' organisation